musidɓe wattuɓe hakkillaji mene bowal ganni rendo pinale neesu bisimilla mon e nder ndeɗo tongode hesere e 13 lewru février kala hitande ko ñalande mo aduna o teddiniri ko wiite ko radio ina moƴƴi wadde e nder yewtere men bowal ganni eteɗen artude e Daartol ko faati e radio ƴeewen hol adduɓe ɗum hol fewduɓe ɗum hol nde adda ƴeewen holno naatiri AFRIK kono kadi hol pele mum e nder AFRIK eteɗen wadde ɗum dewɓe tako kono kadi ina moƴƴi ganden radio koye hitande 2021 dañi temedere hitande wonande ko fuɗɗa ko waɗede émettre radio dañi duuɓi temedere e hitande 2021 ɗum tan kadi ina wawno wonde fartaŋi ngam garten e radio kam e taarikh mom ina moƴƴi noon ganden hayso tawi Marconi rokkama wonde ko kañum addi radio woni kañum waɗi ɗum inventé ganden kam ala pewjuɗo radio walla ala ganduɗo ɗum woodi ko processus woni taaɓe kewɗe baɗade eko remdina haɗum yettiɗo ɗum wawi wadde ɓodde ne neɗɗo wawi wiide mi waɗi radio ɗum gollama kadi e hakke duuɓi kewɗi ko ina abbo e duuɓi 50 anduɓe wittiyankoɓe miijiyankoɓe ina gollo hen o so addi ɗum ɗo goɗɗo adda kadi goɗɗo hayso tawi ina laaɓi en koye lewru décembre 1921 radio fuɗɗi yaltinde sawotago mum ummade e nokku fawde e nokku waɗɗago mum ina yetto e kilométre uji ɗiɗi e feccere fawda radio BBC kañum fuɗɗi koye 1922 kono hade nden no mbirunoɗen ni italinajo biteɗo Marconi hayso tawi ina wayno ko kañum wiya addi radio to ɗum ummito kam ina woɗɗi ete anduɓe hewɓe moni foof addi hen ɓurtulde mum lamɗam tuggi tan hitande ujunere temedde jeetate capantate jeeɗiɗi 1837 tuggi tan biteɗo Charles Weiston e William Fothergill Cook adiɓe fewndudi ko wiyete télégraphe électrique rewde Samuel Morse ha yetti biteɗo Mahlon Loomis e 1883 biteɗo Thomas Edison fof dey koye taaɓe gam yitude radio hande Henrik Rudolf Hertz ari ko on ɗon fuɗɗi tabitinde ko wiyete onde ɗum ni onde on ɗon hande wiyete ko onde hertzienne ha e 1889 nde biteɗo Telsa addi kañumne kesum ko ganduɗa ko hakke 15 kilohertz o fuɗɗi lawol gadunol hollirde sawto jaltowo e nokku ina faawi e nokku ha yetti hitande ujunere temedde jeetate capanɗe jeenayyi Edouard Branly nde yiiti kañumne ko wiyete radio condition e nde yiiti ɗum ko teɓɓoto haala waɗa ɗum ɓodde haade mum wawde ɗum sarde yeehi noon ha 1891 1893 ha 1892 nde biteɗo Tivadar Puskas yaltini kañumne ko wiyete téléphone irmendo ɗum ko ganduɗa ko hande ko kañum jibini ko wiyete journal ɗen golle puɗɗino ko ñande 15 lewru février e hitande ujunere temedde jeetate capanɗe jeenayyi e tati hay goto kadi wawa haalde radio tawa haalani professeur Alexandre Popov kañum e Saint Petersburg e hitande ujunere temedde jeetate capanɗe jeenayyi e tati 1893 kamɓe jiiti ko wiyete ko antenne ko wawi rokkude radio wawde jokkondiral hakkude wettodirɓe ɓe gondani e nokku goɗɗo
ɗum ko duuɓi capanɗe nayi ko adi ko wiyete transistor ene yiite koye 1895 noon Marconi e on saha fuɗɗi hutorade ko erse yituno ko ngam wadde jokkodiral hakkude wuro e wuro gonɗen koye nder leydi Italie e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi 1897 eɗen mbawi wiide communication gadano to banggue radio waɗama hakke 14 kilométre taw fuɗɗi ɗum komo mbiɗeno Marconi ne jeeya leydi Italie kono noon o waɗi ɗum koto leydi Angleterre ko ñande tati lewru août 1898 e tawtorede jagorgal kalfinangal ko fate marine ene wiye lieutenant vaisseau Camille Papin Tissot tabitini kuutorgol ko wiyete ko ngal ɗon jokkodiral jibingal radio kono taw ɗum waɗi ko e maayo ko ɗum saabi ni radio hono no yoge kuutorde adi hutorade ɗum ɓe ganduɗa ɓe ko koninkoɓe ɓuuri tengtude kadi koninkoɓe wonɓe e maaje kaɗɗe ngam jokkodiral hakkude men on ɗon communication waɗi hakke ujunere temedde jeetati métre ko gonɗon ƴewdo ni jogori jibinoyde radio mo kalaten hande o e lewru octobre 1898 ha joni ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayi e jeetati biteɗo Eugène Ducreté kañumni hutori ko erse yituno ko waɗi jokkodiral to Tour Eiffel to e Panthéon mo Paris ɗon ko kilométre uji 4 ñande jeetati lewru novembre Teslay kañumni addi hen mbawko mum caggal golle kewɗe ɗe golluɗo e hitande ujunere temedde jeenayi e nder leydi France capitaine Gustave Ferrier walliti e gaddugol kesum ha e kuutorgol casque ngam wawde heɗade ɗin ɗon kabaruji dewannoɗe e télégraphique ko jibinoyi radio e hitande ujunere temedde jeenayi e goho Marconi mo leydi Italie mo kalaɗen o waɗi jokkodiral gadanal hakkude maaji e hitande ujunere temedde jeenayi e jeegom dowlaji dentude Amérique transmission gadano to banggue radio dewɗo lawol yiita taw waɗi ɗum ko biteɗe fesenden jamonoyal 24 décembre ñande capantati lewru août 1906 ina jokki moni foof addude ɓurtulde lamɗam mum e nder ɗin ɗon duuɓi e ɗen ɗon ñalaɗe e lewru mai 1914 to leydi Belgique radio fuɗɗima wadde toon émission ngaji mum taw koye kadi koye fanno duumiɗo ko wayno wadde pijirloji waɗa ɗum en direct e ko wayno caggal wolde aduniyankore ɗimmere e hitande ujunere temedde jeenayi e sappo e jeetati biteɗo téléphone ken kañumni addi kesum ko wiyete trans radio ɗum ɗon ne naati e nder Daartol ko ina wawa wallidde e woɗɗitinde sawtago e werlade ɗum ɗo woɗɗi hay 1919 kono foof noon ko ndewmi takon ha 1921 nde radio Tour Eiffel jibina e nder leydi France fuɗɗi kañum ne yaltinde sawto e hutoraji radio e fanno no hutortani hande hakke kilométre uji ɗiɗi e feccere walla ko ɓuuri ɗum seeɗa wonande wonɓe toon ɗum no mbirunoɗen ko adinde BBC to dowlaji dentude Amérique ina waɗa ɗum hitande ujunere temedde jeenayi e nogas e ɗiɗi kono noon yamirore ari to leydi France to ngam ɓe mbawa yaltinde kabaruji rewde e radio e kala ñalande ko ñande jeegom lewru novembre 1922 to banggue politique radio adi hutorede e nder campagne électorale to dowlaji dentude Amérique taw adi wadde ɗum ko candidat biteɗe Herbert Hoover walde aduniyankore ɗimmere noon kadi gargol mum wawi wallidde e nder ndiɗo jogitari bawni wallidde jokkodiral hakkude koninkoɓe wonɓe e leyɗele certuɗe koye oɗo ndewmi takon rewi ha ko wiyete radio ko jibina joni noon Afrique ni hol gueɗal mum e nder radio so eɗen kala radio e nder Afrique noon yo en gandu ɗum adi wonde ko outil propagande matam kuutorgal ngam tabitinde politique tubakoɓe e nder jimadi ko ɗum saabi ni radio ji gadani tawde kay cuɓiɗen ko haalde gay Afrique banggue hirnangue hayso tawi maale mum peñiɗo guila 1939 ngam hutorade ɗum eɗen mbawi wiide kam e 1953 ko radio Dakar tan wodno taw ko 25 kilowatt
kañum fof so renndiri caggal mum ko radio Tananarive e radio Abidjan waɗannoɓe émetté ko ina wona 1 kilowatt Cotonou kañum e Douala leydi Cameroun dañi kañumenne ko ina abbo e 3 watt ngam wadde émission ngaji hedde hojomaji 15 e kala ñalawma kol cilti 53 hay 1954 woni ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e nayyi leydi France felliti hankadi rokkude radio doole mum ga e nder Afrique kono ko ngam wawde hutorade ɗum ngam tabitinde ñimaji ko ɗum saabi e hitande 1955 yuɓɓinama to Paris hebloji ngam heblude Afrique naaɓe jogorɓe jogoyade programme uji baɗeteɗi ga cugnade noon e piɓɓe baɗenoɗe gila 1955 ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e joyi ha 1959 ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e jeenayi ko 11 leydi Mauritanie Niger Haute-Volta ne wiye hande Burkina Faso Dahomey ne wiye hande Benin Gabon Tchad kañum e République Centrafrique Cameroun Togo Mali kañum e Congo mone mumɓe fof dañi émetteur mo kilowatt goto heure taw noon ina wawa hufde capital wuro lamorgo ngo kañum e taaride mum leydi Sénégal leydi Mali kañum e leydi Côte d'Ivoire keeɓi kañumen jamiroji men e hebde émetteur uji mawɗi e 1961 taw ina abbo e 50 kilowatt ɗum hankadi nana fuɗɗo yaaj taw ɗum ɗon ina wawa heɗede hakkude leyɗele ɗum ɗon paamen kadi radio e fuɗi mum ga e nder Afrique wonno ko kutorgal tubakoɓe ngam tabitinde jiimaɗum men e nder Afrique ko ɗum saabi sa ƴeewi ni radio AOF Afrique occidentale française adi darade ɗo e nder leydi Sénégal taw no jogui cati mum e nder dendagal leyɗele kaaloje tubakiri nden noon haaleteno tan koye ɗemɗe tubakoɓe ngam ɓe mbawa tabitinde jiimadi mabɓe e nder Afrique propagande mabɓe to banggue politique moɓe jiiɗi wadde kadi wawa laata e on saaha ɗemɗe guelliji naata ɗum yeehi ha janggo e jaam AOF radio AOF wontoye ORTS hono no radioji kewɗi hono no cate kewɗe gonɗe e nder leyɗele tubakiri keɓtiri kañumenne koye men to banggue ndimagu men e radio gonti ORTM to Mali ORTG to Guinée e ko way noon kono foof kam ganden wonno tan ko kutorgal ngam tubakoɓe mbawa siinude paandal men e dow e jiimandu men e dow Afrique ɗo e nder leydi Sénégal holno radio tabitiri ɗo ha radio ji privé ngari ha radio communautaire en ngari so weeli Allah ngam windande nde wasa juddi ma en mbaɗan ɗum windande heeride e welede Allah Baysa Bay Abdoulaye Jurnabi tono bakkuma mabdog manaf jaddu asimi Sagur ko demon kabo